ay procès kam tawna tan ko arno to ñaaweɗa ɗum ala probléme ko woni ko less e lobbyji ɗi e piège aji ɗi ɗum tan addi probléme saabu neɗɗo wawa immo homo noto e tribunal mbiya ɗum ko ɗon ndewata walla ko ɗon darotɗa de président Ousmane Sonko hande Allah waɗi suuƴi tan yimɓe cukkata mo mais ɗum fotani waɗ dérangé justice fotani ƴeewa ko sukki ko Ousmane Sonko justice foti ko jooɗo ƴeewa ko foti ko ñaawa ɗum par ce que ɗum miɗo fondi hande neɗɗo fotani ɗummiji nder Sénégal pour Ousmane Sonko yetto han ñaawe jaggue ɗum woni Sénégal min kam a yiyandam ɗum woni Sénégal huɓɓi par ce que en jii ko keewi ko le 19 en jii ko kewata ko ɗe balɗe fof par ce que président Ousmane Sonko hande wona kam jogui combat o ko population du Sénégal ko kamɓe jogui combat o minen Sonko woni pala amen A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T I V W X Y Z minen ko wona minen ko Sénégal ko Sonko woni A ha Z population du Sénégal e o yakar mbo Afrique jogi e mum hande Sénégal woni pala amen A ha Z ni no mbirumami tan yappa d'autres pala par ce que sa yi neɗɗo waɗa pala ɓe tan tawata mba tappale ko population Sénégal gumi Sonko ko kamɓe gonde Sonko troisiéme candidature mo gandanɗo hoorema lawol Sénégal koko sali ɗum ha yimɓe fof ɓe gandi koko sala kono hande won yiɗɓe kadi ɓaara leñol he ɓe mbiya neɗɗo ko bandum walla kadi neɗɗo wallata bandum walla neɗɗo wondata ko o ha ɓe ñiiɓa ɗum ha daña kadi troisiéme candidature tawa ɗum wonano ko foti wawa wonde Ousmane Sonko mo gandanɗo hoorema eɓɓore nde ne jogui woni projet omo jogui ina yiya e mum kala caɗele nde gandanɗo hoorema Sénégal naji ina joguino ina ñaaga walla kadi ina ɗamina ɗum ñande foof ari ɗum ɗo foof ma ittu goto foof ma heɓ ko foti ko heɓ